Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeeɓiyonkoɓe Full TV caggal nde mbaɗɗen jillumen toon to Nouakchott la case tawoyden toon Big Baba kono noon en gardi e Big Baba ɗo e kay dimɓe Dioro Samme Naya wuuro amgo malago wuuro ngo gandanɗa hoorema ko wuuro heptinago e nder leydi men Mauritanie wuuro kadi heptinago tigui rigui ha joni ɗo banggue ganni e fina tawa ɗum noon sikki ala kay heeɗinaɓe ko yimɓe tedduɓe ne tawno façon teddugal foof min jii ɗum ɗo hen ne haadirte henna ne tawno mo teddani wawa teddinde tedduɗo ha tedda yesso tedduɓe tigui ɗum noon ko ɗo e cinéma mo kay heyɗi gonɗen e haadirten henna ɗum noon sikki ala hakkude on mo gandanɗa hoorema kañum woni Big Baba e guiɗo mum sehil mum Yero Sow jiwodalane ɗum woni ko mbiyeten ɗum noon bandiraɓe musidɓe en jahat ƴetten yoga e yimɓe ɓe gandanɗa hoorema hande gari e nder oɗo programme ƴeewen aussi holi ko woni beelama mabɓe hol kadi tigui rigui ha joni ko saabi haaɓe mbawi arde e nder oɗo programme pattam lamiji ɗum noon bandiraɓe Full TV joni joni ene jiɗno ɓennodoo e temps hewani e danɗo ko rokka fof ko ɗum heɓat wona ko jiɗɗa ko keɓata Abdoul Malel bismillah ma dokkema télé dew juste après Abdoul Malel on introduit les artistes je suis organisateur invité de la soirée jam hira mon ɓiɓɓe yimɓe tan wonko jiɗɗomi haalde ko heewi taw ko moƴƴere Allah e sehilaɓam joni ɓe ɗo ɓe kuttodiri mbiyen ha jofte Issa Moussa Ndiaye kadi kala kalɗo haala makko ɗo mbaɗa jeeya hen saabu taƴiɗeɓe teere e nder capital Nouakchott ko hayɗi ha teddori ko min fuɗɗi o taƴiɗimi teere mbaɗamama hen fof ɓaɗema kelli ɗum non dijje minute goto hakkude ɓe banda men yelen naata minute goto bakkeɗo jiɗi aade ɓe aade saɗaade aade ɓe aade bandiraɓe tawde fañi ɗum noon ha yeroɓe gara ƴeewen waddede so fuɗɗi voilà c'est ça so yeroɓe gari so tawi temps o rokki Abdoul Malel lara o poursuivre e bandiraɓe sehilaɓe dokkemo kele dew dokke Abdoul Malel kele dew voilà c'est bien e joni joni aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi e pulaar wi aadi hen ko joom sembe kattan ɗum dongal mum e joni aadi hakkude moon e Yero en yonti aadi hakkude moon e Big Baba en yonti aadi hakkude moon e DJ Du yonti ɗo kekkele nder soufflet so ɗo jiniɓe bandiraɓe sehilaɓe DJ Du e noddamo o ara introduise Big Baba o ara introduise Yero par ce que pulaar ne wiya nalondaɗo jarane hasidaɗa DJ eɗen gandi fulɓe kewiide wiide gonga wona gonga haɗata gonga wonde gonga nde tawno gonga gila dawade ko gonga tan ko kay yimɓe Dioro Samme Naya fulɓe noon mbi kala ko juuti Allah ne weela kono gonga ene tawa nde tawno gonga e fenade ne jerti fenade ñaman dogde ko waala dogde duuɓe kitade gongo e guirñat awra e fenade fenmo ɗum te kala ko ɓurma doole so joɗɗima e reedu ma ummorawati ɗum noon eɗen gandi so tawi programme wiyama programme laatima programme alay saago daña tigui rigui inniraɗo oɗon programme boɗiɗi moñonon kelle on mo gandanɗa hoorema woni gorko jottaɗo jonaɗo hoore mum kewide binnal mbaɗama jiigui naggue remɓe wosatake gaari joom tuuɓel togo seni ha joni babal tuubeje mawɗe oɗon Issa Moussa Ndiaye boɗiɗi moñonomo kelle tigui joni joni noon eɗen nodda ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande hay goto wotatɓe présenté nder no fulɓe eɗen nodda ɓen ɓe gandanɗa hoorema mbaɗi marqué empreinte men boɗiɗi moñanomo kelle nde tawno ko tedduɗo owre teddiɓe tedduɗo ha tedde yesso tedduɓe
ka tedduɗo te kadi aɗa wawi teddugal nde tawno teddugal so tawi rokkama jeeyɗo so hoorema teddugal ɗo woni ɗi moƴƴanonmo kelle isa yiɗi merci bandiraɓe onon kay hayɗinaɓe mboɗo andi oɗon ɗomɗa Big Baba ɗo fansiji Big Baba ɗi goni honto fansiji Big Baba ɗi goni eɗen gandi Big Baba ko artiste Big Baba humoriste Big Baba ko comédien kono Big Baba kala nokku eni dañde mbaɗo Big Baba ne taw ko Big Baba ko artiste renommé international aboyi nande wi kono ko hande Allah rokki en fartange wawde yindirde ɗofɗe kay ɗimɓe joro sammena e mboɗi moƴƴanoma kella tigi tigi merci eɗen gandi leydi ɗi ko laamani kadi sonno ko saabu yitere woyatane haadirde ɗi henna ene selli kono noon neɗɗo eɓɓat kadi ko ƴeno haajata ɗum noon Big Baba e yero ɓe mbi ɓe beltima mboɗo sikki so onon no so tawi on beltima moƴƴe kelle merci beaucoup Didjedou merci vraiment Joni Pewi merci infiniment Jokku Golle e gurna eɗen gandi hakkude Big Baba e yero ko jiwo mo ala hay nokku ne tawno dig eɗen gandi Big Baba ala fof mo waɗani jiwo kono jiwo makko e yero ko jiwo e nder jiwoji kono noon bandiraɓe musidɓe kala e mon jinɗo yero so woni ɗi moƴƴa kelle mum ɗo ɗum funnage hirnage rewo e worko ɗum noon sikki ala joni joni woni ɗo noon kala moƴƴor kelle mo dow jamo ɗon Big Baba yero sowe emin gonde Mariama emin gonde Ndiaye ɗum noon sikki ala joni joni ɓe gara ɓe waɗa prestation mo ala e nokku ne tawno onon oɗon mbawi teddugal oɗon gandi teddugal tegol tedduɓe ne tawno so tawi teddugal rokkama jeeɗo yottote kayeɗinaɓe mboɗi ɗi moƴƴinoɓe kala joni joni ɓe garane haadirde ndiyema c'est parti Big Baba yaw les portables à l'air flash uji mon dew jaɓoɗon ɓe portable uji ok DJ rapidement son rokkome son Bullo Diaw DJ Douyi a rokkome son ok jaɓɓorreɓe portable uji mon kayidala portable uji ok c'est parti DJ Big Baba yero so c'est parti portable uji ko 13 portable oɗo kele dew hande ma wulde Zonguli mangule doma. Bimari zonguli mangule doma. Biman ande zonguli nguli mangule doma. Zonguli nguli mangule doma duma. Ay. Jeo. Profondo mio. Profondo mio. Apula, kamu yang biar kita lagi show ni pula. Apa yang pula yang mana mana hal ni mana show pula. Kalau kita dalam dalam pula, sawawa kahajma. Itu kan hal pula normal. Ada pula normal. Ada pula kasih dia makan. Ada di Jawa, ada di sini, ada di sini bagaimana? ada di sini, ada di sini bagaimana? ada orang apa berada ada wala زبد عني فويما سمع عني يبقى سمع عني يبقى تقول يا انا اقرب من الدوار الموضوع ينتم
cellulo ɓe ɓurma selli an ware ma ne tan hatma cellude ware ele tuppe ware ele tuppe wona ɗum mbiɗa aɗa waɗa tokku wara waɗa popo aɗa ñakki fayda ala aɗa waɗa popoje kay ñakki fayda an aɗa waɗa popoje holko woni popoy anda popoje holko woni popoy an moɗo kiri fota barano maɗa wi an popoy ele jugal ala so ɗum ɓayde ɗum de mbaɗa popoje ton joni sa bari tan bari so bari a bari sa renaki aɗa arde aɗa ɗum yiɗi no kaddi guel ma nuwata tan doga gara ɗo hen yaɓi mama ɗo hen wallahi yew andani komin fanni titinigal mami gañata ɗo hen ɗon ɓaren sa renaka gañata dewɗa makko haala guɗani wo a wulli Dakar haydara waɗani a wulli Nouakchott haydara waɗani ɗo keyna e goto serta eɓen to kam fof min tanema gonɗo joni ar wat ko mbatta ko joni sa memi kam dambo honma a kadi mem memi memi ɗum goɗum joni ko memma to ko normal to no waɗi anniya wona mem goɗɗum mi memima doni wona memde mi honki bette ma honki mi honki si aɗa oga bal oga bal ala Mauritanie et Sénégal, c'est deux pays frères. Certa, on dit duo mon Big Baba Wadi avec Yemoso, nous sommes une famille. C'est du même sang, mais il y a un bon monde. Mauritanie mon dit là, nous faut finir mon Sénégal. Sénégalais mon dit là, faut finir mon Mauritanie. Donc pendant que vous dites s'il vous plaît, Big Baba, Didjedou, tu as vu le public de Kaidi? Ah? Et ça y est, parce que c'est un public chaud. Et voilà, vous allez confirmer comme ça, ce qui est TV, on vient ambiance, comédie. Donc, s'il vous plaît, c'est une fierté pour Dimbe de te recevoir. Et Mbima Bismillah, et Cinéma ABC de Kaidi.
Bandirabe Seylabe Nokemo Kelede s'il vous plaît. Nokemo Kelede. Voilà, c'est comme ça. Didjadou, merci infiniment. Big Baba ane yaro kon kaynu harande wala. Oui. Oui, fuddaji tewo ko huli yaltude. Yew harande ko gasi wala. Bon, ha joni koye programme e gonɗen programme mo gandanɗa hoorema Big Baba e on mo gandanɗa kañum woni Yeraso eɗen dardi ɗo ene sukaɓe yontaɓe taw ko kayidinaɓe ne mbaɗa ça va aɗa selli moɗon inde yettode mbitem ko Maymouna Ba hono jiiruɗa programme programme o weeli a jali mi jeli kay hamay machallah merci aɗa tampere machallah mbiyeɗa Maymouna addunma e programme weltare rek a weltima no fewi vraiment oui machallah anani sona weltare ala ko jiimi hen weltare ɓaɗumi fof mi beltima hen no fewi ça va salli non beltima e programme he kono ok merci on jarama e mbaɗɗa mbaɗɗa e tampere inde yettode Yaya Abdoul Dia oɗo jeeɗa e kayit ala mi jeeyaka ɗo hen oɗon jeeɗa yama jeeyaɓe yama ko ɗo e Mauritanie woni ɗo e Mauritanie kay holko saabi hande garagal ma e euro programme addi min ɗo ko sababude yere e Big Baba d' accord saɗa yeeɓa yero e Big Baba holno wayre wawa haalde ko Allah weltare wawa haalde ni ko weltare ne wawa haalde ɗum ni ga est ce que a weltima e programme hene fewi mi weltima hen kay ça va Didjadou inde yettode Cheikh Tidiane Youssouf Sow ɗo jeeɗa e kayit ɗo jeeyami kayidi d' accord kay hayɗi ko nokku mo gandanɗa hoorema ko nokku pulagu ko nokku mo gandanɗa hoorema hande safalɓe e sarahulleɓe foof ene tawe ɗo henna hande holne jiiruɗa tigriyaji no oɗo programme mo gandanɗa hoorema hande ko sukaɓe kay heɗnaɓe jiiɗumi hen sona weltade e rendinde jeunesse o kadi ko wayni kadi wayri wadde kadi amin belti hen sukaɓe foof ndendi gari kadi hay goto passe mum bonani wonɓe ummiɓe ko wona kahayɗi ni mais kaynama foof notima ɓe gari ɓe garde teddugal yidde yiide Big Baba ne wonde e yero kadi e Didjadou e hoore muɗum kadi e yidde kadi weltinde kadi e weltinde moɗon e yidde kadi ɓamtude kadi leñol ngol kadi e weltinade mon onon foof sona min beltima. C'est parti avec les deux grands humoristes de la Mauritanie et du Sénégal. Hey, salamu alaikum. Gina na ne pada jawa. Gina na mi dar ke pantan jawa. Mi je sincha, mi je gata, mi je madar. Ada sudo gam tulde partout. Ndar ke mi je ma mo kida. Joni ji ma mi dar cinema. Ada na kala ma. Wo ko mi namo. Fere. Ko way Michael Jackson ko artini. Ay hada na Michael Jackson ko artini. To ko mudi ak ni ko randu ma. Ada ko kala ma. Est-ce que mo randu ma? Anda ma. An woni hore. Ha? An woni hore. Mi woni hola. Ma anda mi woni hola. Mi woni monu Mariam. Monu? Wo ko mi yam. Bar halam ma. Saya mi ram darda porta koygal bayan el apostrophe ni. Afani. Wo ko mi yam walla mi kasa jero. Kay na fo ndari jon. Est-ce que an ka gor wo ko mi yam dum ko hala gor ba. Wo ko mi yam. Est-ce que mi yam barde yam do wor ko ba mi. Amo barde yam wor ko ba mi. So barde yam wor ko ba mi. Wi mi yo nak bardu gor nak. Wi yo nak bardu gor nak. Ah ho ko barde ma ba chayo. Am baro sira so barde ma. Mi yam jigi hakkile na barde ma. Hokko mi yam dañ hakkere barde ma. Ah mi ne baro sira ko nan. Jamais. Baro sira ko nan. Ha tentu na kana. Dega sio mawo. Dega la ko maga. Ko ko biel sunabe. Oh. Ko versi mawo. Arena kanyolo de. Ngam ko ma dum tuba kam na. Hada ma haram. Amin ha jaga. Hada no no. Hada ma haram. On kala. Ayo hurel ma ngi na do ne borni do kin nak semaine dinani. Dibal na bok mi ñam ma tout tranquille. Wala jiam jojon. Aden. Bado siras wa jogani mi ñam. Anga bado siras bu mi ñam. Biam mi bu mi ñam. Ka complexe. An jon sar wala siras sa yira baran. Rabas ni baran. Ta haji tisak selma mo gini dum da en bana dagdal yalla fay do na riya. Sama am mi ko biro ligro. Ha? Sama am mi ko biro ligro ko woni nay. Ha? Biro ligro no. Biro ma biro siras me ana jaba do biro. Sa wi kom siras ni jatto nena ma. Min di siras bode bale ay zono way no tuma wona safaro
ada wisata ani sira notro mi kasi yer makka mi sira notro biwa mi sira zone ale rouge chocolat ayan ha so to wala sel kana kam so to wala sel la yow min ko bandi de halinde ko mi bandi batam do mi wadi agressé la temedere sa wawi ganda wuji bey mi wuji bandi sa wawi ganda do won agression ma ya do wuso na ko na wona wuso ko rewena ya ada nyakki fayre wona giji ada no biru mamini mi wona giji ya lawol ma ada way no bato ni biya do re hor way no bara yasam don ko ya lawol ma biya on boda wate mo ya lawol ma gili mu wona to e no yimbe kala mo ara go yimbe wari na to ko fe joni bar ma dem so mi fottire ma ada wonde mi nyam ran ko mi bodo ko bon ada ko ma yo biya ya sa ko te yam oh Bela tama. oh Bela tama. din sa